أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل ورضي الله عن قطب المكتوم أبي العباس أبي الفتوحات أبي البركات سيدي ومولاي أحمد بن تجاني رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه ومقدميه سقانا الله من فيده بأملأ الأواني musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɓe ganduɗa ina batti haqqillaji mumen e yeeɓiyankore meɗen manam télé meɗen télé piindi on calminama e salminadu islam woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu emin juuro on kadi meɗen mon kadi ñaagui duwawu no feewi yewtere men nde ganduɗa no wiye ahbabour rasoul ari he télé meɗen piindi tv inchallahu taala no foti ɓennude ɗo e nder lewru korka he so allahu lamɗo jaaɓi kono noon eɗen calmina ɓe ganduɗa ko ɓen allah henni yeeso e golle he ɗum woni ko wayno nene meɗen jinnaɗo meɗen tata leyla eɗen mo juuro no feewi eɗen kadi calmina fa tabarakallahu jinnaɗo meɗen abou diop eɗen ɓe juuro no feewi eɗen ɓe ñaagui duwaw fa tabarakallahu eɗen ñaago kadi ndeɗo meɗen yewtere yo nde taw on he jaam kadi nde wonat yewtere nde ganduɗa ina nafta to banggue diine saabu yewtere nde wiyete ko ahbabour rasoul so ahbabour rasoul wiyama ko yiɗɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam panda hen watta présenté émission o noon ko musidɗo moon almudo moɗon Ali Balde mo ganduɗa fa tabarakallahu yaada ɗo he caméraman meɗen wiyete mo ganduɗa wiyete ko Abdoul Qadir Dabo kanko heedani en to sengo kaɓirɗe to montage ko musidɗo meɗen kadi tedduɗo mo ganduɗa ene wiye Alhaji Ali Fall eɗen juuroɓe no feewi eɗen ñaago kadi duwawa yaafuye caggal ɗum so ɓenni musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ahbabour rasoul ena salmina dendagal ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe Piindi TV so tawede eɗen calmina gadorten ko halifaɓe meɗen diine ko wayno ceernam ceerno Alhaji Abdoul Wahab Seydi mo ganduɗa ko imam ratib toon to Madina Fass Mbaw eɗen mo calmina eɗen mo juuro e dendagal almumen ɓe ganduɗa ɗin ɗo e nder leydi Sénégal eɗen calmina kadi fa tabarakallahu usratu Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ganduɗa fa tabarakallahu ko goto he leydi Sénégal mo ganduɗa ko baɗɗo jihadi no feewi he nder islam en ñaguima Allah yoɓamo ko ɓuuri moƴƴude he jobdi eɗen pawa salminadu famille makko e junngo sehel meɗen guiɗo meɗen mo ganduɗa ene wiye Abdoullahi Tall jooɗi toon to Tiwawon Fulɓe eɗen mo juuro no feewi so ɗum ɓenni musidɓe tedduɓe kadi eɗen calmina halifaɓe meɗen tedduɓe ɓe ganduɗa ɓe jooɗi ɗo he leydi Sénégal cuuɗi diine ɗe foof kala ɗo suudu diine woni eɗen calmina eɗen juuro eɗen kala ñaago Allah tabaraka wa taala waɗa e leydi Sénégal jaam eɗen calmina kadi dendagal diaspora o ko wayno sehel meɗen guiɗo meɗen mo ganduɗa ko he taniraɓe sallllahu alayhi wa sallam o jeeya mbiyeteɗo Ajaratu Nourul Huda Haydara woni toon to leydi Amérique eɗen mo juuro no feewi eɗen calmina kadi sehel meɗen guiɗo meɗen mo ganduɗa ena fa tabarakallah watta haqqille muɗum to radio to e to télé to foof ɗum woni Alhaji Boubou Sy eɗen mo juuro no feewi eɗen ñaago Allah yo Allah waɗanmo jaam waɗanamo kadi yaajede waɗanamo sutura ɓeyda cellal ngal kadi no feewi ko noon calminirten sehel men kadi ko wayno mo ganduɗa ina wiye Mohtar Ali Sy omo heewi kadi weltorade he jewte ɗe e nder radio ngo e nder télé o kadi mo ganduɗa jooɗi toon to leydi Amérique États-Unis eɗen mo calmina eɗen mo juuro e dendagal diaspora o eɗen ɓe colmina eɗen ɓe juuro so ɗum ɓenni bandiraɓe tedduɓe taw oɗon jaafi no feewi eɗen garɗen ɗo ko he lewru ndu ganduɗa eɗen payi e lewru ndu ganduɗa ko lewru teddundu lewru ndu ganduɗa ko sappoji tati lewru ndu waɗi ɗum waɗi sallllahu alayhi wa sallam wiyanno so tawede ramadana ari sappo gariɗo o ko yurmede Allah woni hen yo Allah okku en wawde tawede lewru ndu koren e jaam e cellal waɗana en sutura sappo dewɗo hen o kadi ko yaafede bakkatuji meɗen saabu Allah tabaraka wa taala o wiyata en e nder Qur'an el Karim kutiba aleykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna ndeke so tawede korka farlama he meɗen eɗen natta e lewru he so eɗen jaltoya goneten ko he nder examen e nder lewru he so en jalti he lewru he kala hen mo ganduɗa a dañi hen taqwa
fa tabarakallahu ina wayno an mission maɗa waɗi réussir 100%, yo Allah wallu en. So tawede kadi lewru ndu mbiɗen balɗe manam 10 guiɗiɗo ko yurmede Allah, 10 dewɗo hen o ko hafranede bakatuji, 10 dewɗo hen o cakkitiɗo o eɗen gandi ko he on 10 ko hen laylatul qadri woni. Kon on 10 ko dimɗingol to jeygol, yo Allah waɗan en jaam, waɗana en sutura. Lewru ndu noon fa tabarakallahu ko lewru ndu ganduɗa ko lewru waɗandu barke, ɗum woni shahru ramadan al mubarak. So tawede lewru ndu sallllahu alayhi wa sallam wino sahabaɓe suumu li ru'yatihi wa afɗiru li ru'yatihi fa in humma fa akmilu sha'bana 30 yawman aw kama qala sallllahu alayhi wa sallama. Sallllahu alayhi wa sallam wi anno so tawede ramadana ari ha foti darade, so on jii ko koore, so tawede on koori kadi ha on keeɓi 29 mbaɗon feere kadi juulon, so on jii, so on jiyani kadi timminon 30 lewru korka. Kon so tawede a ƴeewi ɗum ɗo ɗum sallllahu alayhi wa sallam wino ko so on jii koore, so on jii kadi juule. So tawede lewru ndu gonɗen ndu woni sha'ban, so ndu waɗi 29, so tawede asman o ina niɓɓiɗi, en mbawata hen yiide lewru ndu, kon timminen 30 ñaawen sha'ban waɗi ko balɗe 30 ramadan foti darade ko ñalande rewde hende. So tawede ɗum waɗi noon kanko sallllahu alayhi wa sallama o wi'anno so tawede lewru ndu so yiyama won duwa uji ɗi o ñagotono hen, kanko nelaɗo Allah o jangini ɗum sahaba en kadi jangini tabi'ina en jangini tabi'ina en ha ɓen jangini seerenɓe meɗen ha yetti he meɗen enen yonta gonɗo o. Kon eɗen yonta gonɗo o kadi ko kewata he to sengo lewru e ko kewata he leydi, ɗum kewanta tan ko yimɓe wurɓe, kewanta yimɓe mayɓe ɓe. waɓe no seydi cheikh oumar fouti yuta radiallahu taala anhu, waɓe no seydi alhaji malik sy radiallahu taala anhu, baɗono mo ganduɗa seydi alhaji ali thiam radiallahu taala anhu, he ɓeɗo khalifaɓe cheikh ahmadou bamba radiallahu taala anhu, ɓeɗo foof ko kewno e jamanu maɓɓe ɓe mbaɗi ko waɗɗino he yonta maɓɓe ha yonta maɓɓe ɓenni. Kon enen yonta meɗen ko enen poti darade ha yonta meɗen fa tabarakallahu, tawa islam woyani, tawa islam kadi yewani, tawa islam kadi luureɓe kadi ceernadi islam ceernugol ngol ganduɗa ko ceernugol kawnigol. Kon sallllahu alayhi wa sallam o wiyanno so tawede lewru ndu so yiyama tan oɗo duwa o hewno duwade, o wiyanno allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani rabbi wa rabbuka allah. Sallllahu alayhi wa sallam ko o duwa o du'otono. So tawede o yii lewru korka darima tan o wiya Allah dey ya a darnu lewru ndu he amen he dow hoolare, he dow imanagal amen, taw kadi ina ɓeydo, par ce que so tawede a hoori ko taɓowa ƴeewa he ma, on taɓowa ko ɗum wiyete kulol Allah. Ngol kulol Allah kadi ko ngol woni kulol Allah ngol ganduɗa ko ngol wonata he ɓernde julɗo fa tabarakallahu. Nduɗo lewru noon ko lewru ndu ganduɗa defte ɗe fofof, defte ɗe kala deftere nde Allah jippini ko he oɗo nduɗo lewru ɗe jippi. So tawede a ɓangi inde Muhammad sallllahu alayhi wa sallama, aɗa andi Muhammad ƴettata ko mimu, ƴefta kadi ha, ƴefta mimu, ƴefta da, wonta ko sifraji 4. Joni sa ƴeewi ɗiɗo sifraji 4, Muhammad ari ko jantade ɗeɗo defte 4, te ɗeɗo defte 4 kala deftere arde kadi ina haali wonde sallllahu alayhi wa sallam ma aroy. So tawede sallllahu alayhi wa sallam yettoyima jamanu makko, gacce ko gonɗon he dow diine ko gabboɗon oɗo diine, ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala wi wa man yabtaghi gayra al islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fi l akhirati min al khasirin. Kala julɗo mo ganduɗa kala innama ade bani adama mo ganduɗa a tawama jamanu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama, walla a tawaka jamanu sallllahu alayhi wa sallama, kono noon a tawi sallllahu alayhi wa sallama ɓenni, kono a tawiɗo deftere makko, ande kala deftere kala diine mo gabbiɗa so wona diine makko, gonɗa ko he fa tabarakallahu, gonɗa ko e majjere, gonɗa kadi ko he perte wonata, par ce que sa yahoyr lakara Allah yoɓatama, par ce que diine mo Allah waɗi reconnaître e dow leydi he depuis Qur'an al karim ari, depuis sallllahu alayhi wa sallam ari, ko oɗo diine islam. Kon so a ƴetti mim gadiɗo
on woni mimul muhammadiya to anwarul muhammadiya. So a ƴetti on ko on woni mimul muhammadiya ko on woni mimul qur'an. innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharuna. on woni mim alqur'anil karim. alqur'anil karimi on mimu cakkitiɗo ko on mimul muhammadiya. ha dewɗo hen o ko on woni ha mo ganduɗa ko on woni isa ibnu maryama. isa ibnu maryama ko on totta deftere nde ganduɗa ko nden wiyete injil. injil noon so tawede en ƴetti ɗum injil kadi jippoto fa tabarakallahu jippino ko e nder lewru korka. injil jippi ko e lewru korka. ɗum woni ruhullahi isa alayhi salatu wassalam. deftere makko nde jippi ko e korka. ma en gar deftere fof ko balɗe no foti jippi e nder lewru korka. sa a yahi mimu pawiɗo hen on ko on woni mimul muhammadi, on woni mimu moussa. moussa alayhi salatu wassalam eɗen gandi ko kanko tottano tawrat. nde makko deftere nde kadi jippi ko e lewru korka kanko moussa alayhi salatu wassalam. so tawede cakkitorten ko deftere nde ganduɗa ko nden woni annabi dawuda. dal o woni annabi dawuda, zabura dawuda jippi kadi ko e nder lewru korka. kon so tawede en ƴetti kadi fa tabarakallahu annabi ibrahim mo ganduɗa ko kanko woni sehel allah. allah wi wattahaza llahu ibrahima khalila. allah ɓangi nangi annabi ibrahima o waɗimo sehel. sabe hoɗum inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yaku min almushrikina. hoko waɗi ɗum shakiran li an umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa ataynahu fi dunya hasana wa innahu fi l akhirati la min alsalihin. annabi ibrahima imanagal makko e jamanu makko so imanagal makko fawanoma he balance. imanagal yimɓe leydi fof ɓemo rennuno jamanu so fawama he balance. iman fi ibrahima alayhi salatu wassalam awwala leylatin min ramadana. nde deftere annabi ibrahima yo en paam nde jippi ko e nder lewru korka ñalawma guidiɗo hen. wa unzilati tawrata moussa on jippi li sitti layalin min ramadan. tawrata moussa on jippi tawa deftere manam tawa lewru korka no yara balɗe 6. tawrata moussa jippi he annabi moussa alayhi salatu wassalam. ɗum noon wal injilu li salasa asharata. deftere annabi isa nden jippi he isa tawa ina yaare balɗe 13. ramadana no yara balɗe 13. deftere annabi isa jippi he isa alayhi salatu wassalam. kon en gandi annabi ibrahima ko jemma gadano e lewru korka jippi he deftere makko jippi he makko. ɗum woni suufi ibrahima moussa. deftere annabi isa nden jippi ko balɗe 6 he nder lewru korka. deftere moussa alayhi salatu wassalam ɓiyami deftere annabi isa nden jippi ko balɗe 13 lewru korka. kon deftere qur'anil karim nden jippoyi tawa korka no yara balɗe 24. jippina fof jumlatan wahidatan min as-sama'i min as-sama'i dunya. qur'ana fofof nden rendina jippina immi to lawhil mahfuz ari he asman aduna he ko heddi ko kala ñawore arnde sallllahu alayhi wa sallam walla kala ko namnal ko o namna kanko sallllahu alayhi wa sallam ɗum ñawore mum ara. ɗum waɗi kala ɗo jottiɗa tawa allah tabaraka wa taala yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnasi wal hajji. sallllahu alayhi wa sallam o wi annoɓe so tawede manam o namnanoma hoko woni fa'ida lewru ndu ina daro. sonu darima ndu famɗat so tawede no ñalaɗe ɗe jahirta fof ko noon lewru ndu kadi fa tabarakallahu ɓeydorto hoko woni fa'ida. wiye lewru maayi wiyema kadi wiye kadi lewru dartima. ɗum waɗi yasalunaka eɗe ɓe jogorima namnade an mouhammad anil ahillati e kabaru daragol lewru ndul. kabaru daragol lewru ngol noon ena waɗi hen gueɗe kawniɗe ɗe ganduɗa ina hen par ce que sallllahu alayhi wa sallam wino suumu li ru'yatihi wa afɗiru li ru'yatihi en kalino ɗum. te kadi allah tabaraka wa taala wiino nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam to qur'an li ta'lamu wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. won hen ko ganduɗa astronomie en ina hen golla to sengo manam ƴewgol lewru ndu. joni noon so ari ɗo he leydi sénégal he yoga he leyɗele afrique ko wayno maroc ɓeɗo fof so tawede lewru ndu so saaban heeɓi 29 koɓe dartoɓe ɓe mbaɗi commission eɓe ƴeewa lewru ndu
ko wayi no fa tabarakallahu gandirɗen ɗo Allah yurmo yaafo mo ganduɗa jinnaɗo meɗen Iyan Thiam kanko he commission makko fa tabarakallahu ko kamɓe kenno e programme lewru ndu so tawede yiyama yimɓe koora so yiyama kadi yimɓe juula so commission wi yiyani lewru nden yimɓe basa horde hande lewru yiya walla so commission yiyani lewru yimɓe basa julde ha jiya lewru ɗum noon woni hen yoga yimɓe ɓe ganduɗa eɓe mbiya yoɓe gaddu hen ɓe ganduɗa ko ɓen goni woni anduɓe gandal kode ilmu nujum to sengo hisab kono noon kadi fa tabarakallahu ɗum wona hunde nde ganduɗa qur'ana ina itti ɗum walla qur'ana ina yeddi ɗum saabu Allah wi en wa alamatin lewru ndu kadi ina jogore wa alamatin ina yiire kadi wa alamatin e mandeji e caméra manji ɗi ganduɗa ko ɗinɓe jogoto kamɓe astronome en ɓe mbawa yebde lewru ndu so tawede ɓe gari ɓe mbiya e lewru ndu de hande e ndu ara kono noon ndu famɗan no fewi ndu wawata ka yiyede ko caméra wawata ndu yiide kono wa bin najmi ɗum noon ko manam ko kode ɗe ganduɗa ko kode ɗe ganduɗa kode dogode ɗen kode ɗe ganduɗa so tawede ari ha lewru ndu manam lewru yani sa immima jemma ko wayno 2 heures du matin 3 heures du matin hayri fajiri sa immima jemma tan sa ƴeewi ɗe ɗon kode a andat fa tabarakallahu jemma o no yarata ɗum tawno tawa montor ala teɗen gandi ko ɓeɗo goni ɓe ganduɗa ko kamɓe goni fa tabarakallahu holloɓe en waktuji men julde no kode ɗe dogirta so tawede a ƴeewi ɗum tan a jaɓi waktuji julde ɗi no astronome en no ɓe jaltinirta ɗen gueɗe to gandal ilmul hisab to gandal hisab ndeke astronome kadi qur'ana yeddani ɗum no fewi qur'ana kadi yeddani ɗum haydara kono eɓe poti wadde feere ɓe jooɗodo so ɓe jooɗodi e commission fa tabarakallahu ɓe mbadda hen e astronome en so tawede ɓe battiri gande ɗe tan fa tabarakallahu yimɓeɓe fa tabarakallahu dañat jaam te kadi ina mbawi deƴde koora tawa caɗele gala sa yeehi e leyɗe keddiɗe ɗen kordata ko bange calcul so tawede ko agenda muslima ɓe pewnata so tawede ɓe mbiyata janggo kam ko wayno français en ɓen ko ɗuma ɓe gabboto ɓe keewi abbade ko calendrier so tawede chaaban waɗi nogas e jeenayyi ko ɗon ndu fotata aywa so fe weeti tan kamɓe ɓe korat kono noon ɓe ganduɗa ko ɓen goni Turki to Istanbul ɓen en 1978 kamɓe ɓe puɗɗi hordude calcul ko wayino agenda so tawede waktu o yoni tan ɓe koora so tawede kadi waktu yoni tan ɓe ganda so ramadan ko jeenayyi ko nogas e jeenayyi waɗata ɓe calculino e mbaɗi agenda soko 50 waɗata ɓe calculino e mbaɗi agenda so tawede kadi chaaban ko nogas e jeenayyi waɗata kamɓe ɓe calculino ɗum gil 1978 kamɓe turkinaɓe ko hen ɓe mbaɗi basé u ko hen korka mabɓe kadi hen fawi julde mabɓe kadi ko hen fawi kono wa amma leyɗele kewɗe he Afrique ɓen ɓuuri hewde ko fa tabarakallahu ko yebde lewru ndu so tawede ndu feeñi yimɓe koora so ndu feeñi yimɓe juula ɓen ina jaari kadi oɗo hadis suumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa tabarakallahu musidɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV ahbabur rasul ina yaada e moɗon e nde ɗo yewtere kono noon so tawede korka yoni ko woni hen jemma mo ganduɗa fihi leylatun khayrum min alfi shahr woni hen jemma mo ganduɗa ko kañum ɓuuri moƴƴude he dendagal jemmaji inchallahu taala so aroyi ha en natti e korka ka ha ka woɗɗoyima en kaaloyat balɗe sappo foof hoko foti hen yewtede balɗe sappo cakkitiɗe ɗe leylatul qadri hoko yiɗa hen hoko woni sababu mum kono so en jottima toon en garoyata en e haalde hen inchallahu taala so tawede ɗum ɓenni kadi musidɓe tedduɓe émission meɗen o enen jaada hen kono noon sallllahu alayhi wa sallam o wiyanno kala julɗo mo ganduɗa a weltima e daragol lewru korka an fa tabarakallahu sa maayi tan aɗo natta aljanna he saabu weltade hen weltade ma daragol lewru ndu sa nani hande ramadana darima tan a weltima saabe dewe Allah ɗe he moƴƴere ko watte hen ko Allah tabaraka wa taala ma weltinoyma yawmal qiyamati yo Allah wattu en heɓe ganduɗa ko ɓen Allah weltinta kono yo en gandu enen ummati muhammadin sallllahu alayhi wa sallama ko enen ɓuuri dendagal leƴƴi saabi hoɗum qur'ana meɗen o ɓuuri dendagal qur'ana annabi meɗen o ɓuuri dendagal annabaɓe ɓe ganduɗa ko ɓen Allah nulno korka noon ko moƴƴere mawde woni hen saabu sallllahu alayhi wa sallam ina wiyanno suumu tasihhu koore so on koori dañon hen cellal so tawede masalan han neɗɗo woni gonduɗo e diabétique walla mo joguiɗo tension so tawede lewru korka darima so o hoori hen balɗe ɗiɗi ha balɗe tati
so ƴeewi sukar makko tan o tawat sukar makko ina heewi jippade. So tawide noon ko ɓe ganduɗa ko ɓen goni jogiiɓe trace o tan, tawa ko didol ngol tan ɓe jogii, wona wolde ɓanndu ndu fof ina sakti sukar, ɗum ina jippina korka, ina jippina sukar. Ko hoɗum kadi suumu tasihu, koore kadi cellon. So tawede neɗɗo hoori fa tabarakallahu ko fof o tinno geɗe kewɗe e nder fittanu makko, o haɓa e fittandu. Hoko woni mission korka ko neɗɗo o haɓa e fittandu makko, sabe ha o wawa dañde taqwa, kulol Allah ngol ganduɗa ko ngol wiyete he taqwa, ko yiilete e lewru he ko neɗɗo wawa ɗum dañde. Kono so tawede mi wawata wiide miɗo hoori, mi wawa jaggude teppere am, mi wawa jaggude jungo am, mi wawa jaggude yitere am, mi wawa kadi jaggude ɗemgal am, ko fof reedu ma ndu so tawede hoori, terɗe ma ɗe fof koora. So le reedu ma hoori, terɗe ma koorani, ko ɗum waɗi sallllahu alayhi wa sallam wiyanno rubba min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al ju'u wal adas. Sallllahu alayhi wa sallam wi heewi julɗo mo ganduɗa ina wiya ko julɗo o hoora, kono noon o dañani e korka makko he so wona manam ñalede tan e ɗomka, heege tan e ɗomɗede, ko ɗum o heɓata hen. Hoko waɗi ɗum? Ko saabi ɗum noon aɗo hoora, manam aɗo ƴeewa ko a fotani ƴewde, aɗo hoora aɗo mema ko a fotani memde, aɗo wujja, aɗo hoora a jaggani manam ɗemgal ma, aɗo haala ko wona haaju ma, aɗo hoora kono fa tabarakallahu a jaggani kadi terɗe maɗa. ɗum noon ko hunde nde ganduɗa eɗen poti hen wattande yila no feewi, eɗen poti hen wattude hakkillaji meɗen ha ko fotete dañetede lewru he ko Allah newnana men wawde dañde ɗum. Ahbabour Rasoul yadanno e moɗon e émission moɗon mo ganduɗa ina wiye Ahbabour Rasoul, ko Abdoul Qadir Jeylani wonanno en to caméra, montage ko Alhaji Ale Fall, fa tabarakallahu présentation ko musidɗo mon almudo moɗon Ali Balde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.